Ville Air. Wonko woni won hen dariɓe jaɓani feññinde tawa ene cakkiti hareji less wonɓe ganduɗa ko kañumen gembata waɗoɓe ɓe tawa ene cakki ɗumen jaɓani feññinde koye muɗumen wonɓe ganduɗa lundodiri ko e nder koye muɗumen moni kala ne yiiɗi hebde gueɗal Fouta sagqa mum ɓurɗo mawnude ko ganni mabɓe ɗi ɓe donka yoɓe goppu woni rewodirde nde woni wallodirde nde so saaha haaju yunti nden mbaɗen haɓɓere gonen jabboniren jaggodiren ala ko Oumar wanat hanani goɗɗo wiye kaari hanani hol kanɗo en ngala enen kala jontuɗo kala jontaɗo kala kanɗo ko enen daroto kaɓen e koye men Oumar so tawi ko en joguima ko wiyete leader sa ƴeewi duko men foof kala leader wiye ko entourage mum woni ko moƴƴani est ce que ko entourage o woni ko moƴƴani walla ko leader aji ɗi goni ɓe ganda no leader wonirte holno mbatta ha kuufa jagga ndendina ɓe poɗɗa hufde ɓe foof gonda e muɗumen Oumar so honnama e hakkille ma idi jaɓanima an a jaaɓi idi jaɓanima a natti disnade idi a wondikinaki idi so idi ne wawi dillude kañumne saƴa sarama ɗe caɗele goni toon yoɓe kalan en projet ji laaɓɗi biyeteɗi ko ɗum ɗo woni goƴa ɗum ɗo woni haaju ɗum ɗo woni hammu ɗum ɗo woni ko yiɗa ɗum ɗo par ce que sa ƴeewi joni exemple yeru holno wonirta kamɓe eɓe mbaɗa seppo eɓe mbiya ɓeeɗo hoto mbat seppo hoto mbat meeting ɓenne kadi mbaɗa meeting mumen dutto mbeɗa memorandum muɗumen nawa ha e yesso gouverneur ene goyti hen caɗele Foutankoɓe wadde ɗum ko woni so tawi ko gonga kamɓe fof ko goƴa Fouta ɓe goytoto holko haaɗi ɓe joɗɗade ɓe nandira par ce que waɗɓe meeting o ɓe mbaɗani meeting ɓe kaaɗi ɗon ɓe mbaɗ meeting ɓe gayni ɓe mbaɗi memorandum ɓe bindi hen caɗele wadde attirer attention président yo waɗan ɗum ɗo Foutankoɓe ɓe nawi e juuɗe gouverneur so stratégie holko tagui ɓe wadde ɗum Allah andi kamɓe gandi kono kam firti ko ɓe darima ɓe mbi ɓe goytanto ko Foutankoɓe ɓeegani haɓɓuɓe tekke boɗeje so mbi ɓe goytanto ko Foutankoɓe ene hawni holko woni ɗon holko ñawi ɗon ɗum ko kamɓe politicien ɗi poti wawde haalande en kala ko wona politique ala e leydi ndi hande en ngala société civile nunɗuɗo ala wadde ko ɓe mbiyannoɗen jambureɓe men ɓe gadi ñawdi hande presse nunɗuɗo sa limi ƴettu temedere jaydiyanke joƴƴina aɗa andi ko mbatta suivre ko aɗa andi ko keɗorɗa ko aɗa andi ko jeeɓata ko aɗa yiya hen jaydiyankoɓe fellitɓe labtuɓe holluɓe dariɓe lang minen ɗum ɗo ɗum min jiiɗa ɗum min kaɓoro won hen yaaɓe ha peññi ko ɗum min jiiɗi wonde wadde on peññinɗo min komi jiɗɗo wonde naggam komi jiɗɗo joɗade e jappere naggam joɗoɗa e radio walla e télé mbiya aɗa waɗa jaydiyankagal tawa ko e nokku mo jiɗɗa wonde o Oumar sa haali ɗon sa ñiñi ɗon gonɗo o sa hokki information e makko an ñande fof koko boni kalata est ce que min mami heɗe mami jaab ko ɗum mbatta wadde pelle biyeteɗe hande ko jamureje ɗe holno foti yimɓe wullannoɓe ɓe nde ɓe totta gueɗe ɓe deƴƴi min cikkumi ha hande mbeɗe wasi jabde gonɗinde politique ala ɗon saabu hol fedde développement daride par ce que so tawi ko gonga e mabɓe ko développement ɓe darani développement ene jogui procédure mo mbatta ko fedde ma mbaɗɗa soit mbaɗa fedde nde ndewnade procédure association ma wona apolitique ene anda so fedde heptinama lawol mum jogoɗa nden fedde mbaɗa on sarde walla noon oɗo politicien ko waɗata ko jaɓɓal muɗumen yonanima aɗa jogui yiyande politique wonde aɗa lelni firti ko annene a lelni jaɓɓal maɗa politique wadde ha hande firti tan ko a woni politique ko politique oɗon moɓe cali ko politique oɗon ɓe mbaɗata holno foti pelle dukannoɓe darinoɓe hande hol battani muɗumen min jimi so tawi ɓe mbaɗani politique ko gonga e mabɓe mbaɗani politique yoɓe daro ɓe mbaɗa mobilisé Fouta ɓe jewtide mum Fouta mo ala parti kono a wiyata koye parti gonmi mbeɗe min noon jaɓɓal ngal ɗo ɗumninani donc yoɓe noddu Fouta tawa ala o ko landa naggam o ala ko naggam ala ko naggam ɓe pawa ko laaɓi Foutankoɓe caɗele ɗeɗo nani koɗe goɗɗe ɓe ndewna lawol wiide président emin jiiɗi joɗodade ma ɗo lawol wi yoɓe ndewɗo audience uji e fof ko foti waɗede ɓe ndewna ha président wiyaɓe min jaɓani
so président wi ɓe jaɓani soɓe duttoɓe nodda fuutankoɓe yoɓe noddu fuuta mo alda e paltor aha minen noon e min ko ɗum ɗo min jiiɗi hollude président ko ɗum min jiiɗi haalande président ko ngol ɗo lawol yo fewne emin jiiɗi hollude président nduɗo woydu yo asi emin jiiɗi hollude président oɗo forage yo wat naggam tawa ko caɗele laaɓɗe gonɗuɗe laaɓtude Oumar goɗɗum ko fuutankoɓe poti haalde fuutankoɓe développement muɗumen ala ɗo wawi remude iwrude so wona e ndema kono so fuutankoɓe mbi leyɗele muɗumen ɗe ɓe eɓɓantaɗe ɓe pewjantaɗe projet ji ɓe lelnantaɗe peeje noɗe mbaɗira exploité noɗe naftoriɓe Oumar développement meɗen wona jawo kala biyaɗo ni wiya min goni koye funtede min goni koye ɗahede min goni koye waɗede ni sa funtaka fewju feere ma holno sa fewji feere ma hay so tawi a yahani to laamu ƴeew so won joguiɓe kalis ɓe noddu joom kalis kay tawa wona touba ko wona caparo tawde ɓen a hoolaki ɗumen joguiɗo kalis e leydi ma ari yewtide makko leydam nani mbaɗen contrat emin jiiɗi waɗa ɗum exploité walla ɗum ɗo walla ɗum ɗo kono hande projet fof mo ƴettuɗa wawa waɗede dow asaman watte koye dow leydi ndi ɗon noon il faut paamen ndiɗo leydi so en belsindima en pewjanani ndi en mbaɗani ko poɗɗen wadde hande terrain fof mo memɗa soɓe donkanima habde ma wulludema e ƴettadema tan ɓe duttoto koye cokki goɗɗi mema maya walla mema mbaɗani walla goɗɗum ɗum ɗon so ɗen leyɗele men hande nokkuji nan e Fouta hande hay goto suusa jopade ɗi dabrama ɗi boni ɗi bonnitama ɗi boni ɗi mbaɗama goɗɗum ɗi boni projet ji fof ƴettaɗi kala ko ƴetta yimɓe duka gaybina ƴetto jenna tawa au fond won hen ni ko ganduɗa ko état projet ko miijo ko yiyande jomumen gaybina jenna guila haydara wodani donc foti ƴeewen hoto daroɗen tan neɗɗo en kotta tan e salade dañat ko jabɗen ko eɗen nafa en dañen ko caliɗen ko ene bonnana en neɗɗo jogoto hakkille mum jogo yiyande mum jaɓa disnade anduɓe mum ɓisgu ma yiɗɓe ma so wodi ko jooli haade men salade jewtiden projet ari wi ko jinmi ko 10 hectares wawa hejje ɗo 2 hectares ne mbawi hejje ɗo ɗi nafa en ƴeewen hakkude calogol majji e jabde en holko wawi nafde en hande won guese baɗanoɗe puɗɗima naftude pompiteére watti yeyede e Fouta taw ko pompiteére ndemaɗo e Fouta ko avantage soble batti ñamede e Fouta taw ko soble ndemaɗe e Fouta ƴeewa ko ummortuno en légume ummortonoɗo Lompul en hersini e Fouta otoji ummoto ko diwan Mboro diwan Lompul diwan Pete Warak less Louga ɗo wiyete zone Niay o ɗum ɗo légume aji ko toon ummoto ngara yimɓe ne jirodira ɗum suppameje en ɗum ɗoji en e ɗum ɗo te ɓe ɓurani en leydi guerte gadde e meɗen ɓe ɓurani en leydi enen cetta e cetta kunal mo joguiɗen ñewon meɗen coña kon e koɗo e ngoɗo waalo ɓe gadda sakuji ɓe berta basuji e jeereji kamɓe gaddata potuji mabɓe ɓe juula ɓe ñoƴƴa ha ɗo weeli ɓe ɓeta ɓen como ñebbe men kadi ha laaɓa ɓe moftaɗe ha mois de juin ɓe garta kadi eɓe jeyta en so tawi ko développement Fouta duketen ƴeewen hol stratégie mo lelneten caɗele ɗeɗo kam cukkanen ɗum koye men guura meɗen kam au moins mbawin waɗ ɗum assuré en mbawa wiide eɗen gona indépendant so neɗɗo reena ƴeewani no tamiri ndimago mum e junggo mum somo wela somo metta o halfete jarlon jaafa ɗon eyyi ko wiidema Allah jarama jarama e wiide bandiraɓe jarama e rentinde yimɓeɓe hande enen fof koɗɗen koye réseaux sociaux ji réseaux sociaux noon so neɗɗo hoɗi hen yo hoɗir hen no moƴƴi par ce que wona saabu ko réseaux sociaux tan yomi haal ko welimi wonmo kaalata wonmo ñiŋata wonmo gaybinta wonmo jennata ko bande walla ko bandum bande walla ko koddiɗo ma walla ko koddiɗo bande donc hoto ndewen hen enen fof ha cooboɗen ha ko firtata leydi men message uji bonɗi batteɗi message uji leñam leñaɗo message uji hindam hindago message uji goɗɗi e goɗɗum ɗum kadi batten hen hakkille goɗɗum kadi so neɗɗo biyaɗo fof so yimɓe jeehi ha kuuli hankkadi ha ɗeeɓi konngol meɗen neɗɗo ko bandum elle so tawi a wiyama noon ɗeɓa nandude koye jennoro walla koye ayiba ha ɗeɓa an jogade miijo yiyande yidde woppude bande wona woppude bande o woppirde bande so bande wondude e bande ko so bande wonani e gonga kalna ko bande gonga so bande waɗi ko feewi banna ɗum ko feewi kamɓe ko dukoɓe ɗum e Sénégal ɓe fof sa ƴeewi hay leader goto ala e Sénégal tawa o ala doole cuuɗi mabɓe kamɓe wulloɓe ɗum ɗo ɓe fof noon ko wona pouvoir ko wona opposition goto fof jogui doole ko cuuɗi muɗumen wadde enenne mbatten hakkillaji
so ƴettiren konngol ngol jennor fewde e meɗen ha tawa so neɗɗo haali so neɗɗo jaabirima noon wiya jaran ɗum hen haɓede walla jaran ɗum hen wi aha kay neɗɗo ko bandum so neɗɗo wima noon biɗomo noon o joporima holluma a wonde bande o hollumo ne kay kaari oyene kadi nana wonde bandum tawa duko ala ƴettore ala ayiba ala jennor ala goto men fof ne jogui libre e choix mum kono kalden hakkillaji hoto kalden ɓerɗe neɗɗo hoto joguito tan yaade cikka politique ko gañgu ko hasidagal ko mawnikinare ko ndereru ko ayiba ala politique ko yiyande politique ko jaɓɓal politique ko neɗɗo jogoto ko yiyande labtude holde ganduɗa sa lelni ene wona ɓamtare nokku ene wona ɓamtare diwan ene wona ɓamtare galle ene wona ɓamtare rendo wona ayiba o wona jennoro o wona bonande nde wona hollude ndolagu ngu wona haydara lamɓe men yoɓe gandu laamɗo udditto e ɓesgu mum seeremɓe men yoɓe gandu ceerno udditto e ɓesgu mum moƴƴuɓe men yoɓe gandu neɗɗo moƴƴanta ko rendo mum kala jontaɓe men yoɓe gandu kala uddiɗo e rendo ngo seeɗa e cetta kunal taariɓema firliɓema ɓe so tawi ko ɓen tan dokkuɗa nofuru ka bonnirteɗo yiɗɓe laamade ɓe hoto neɗɗo yiɗ laamu ha buuma fittandu mum ha nanata hettotako so wona ko yiɗi ko wiya yo jaran ɗum hunde fof yidde ma joguiɗa yiɗade ma joguiɗa kono Allah ko waɗata ko baɗo ɗum Allah mo waɗe o ko baɗo ɗum Allah no waɗirtini ko noon waɗirta an noon dillindema sabu bindema ya won walla ya dañ walla ya hebde ene waɗɗima ko yiddi ko ɗacca e junggo Allah jabra Allah oɗon jarlo oɗon jaaf. Ville Air.